Jarama El Hadj Baba Maal, en ngarti e subaka hannde o yahdude e banndiraaɓe hettiyankooɓe haalirde nde, yewtere men nde ngannduɗaa hoore ma, kañum wiya Kawtal Pulaagu. Kawtal Pulaagu ko yewtere nde ngannduɗaa hoore ma ne yahda e mon kala e sahaa to bannge kumpital, kono kadi to bannge e bismaade hoɓɓe, to bannge tigi tigi udditde e miijooji ɓe ngannduɗaa hoore ma ko kamɓe ngoni hettotooɓe, ɓe mbaawa tigi tigi waɗde ko wiyetee ko joorngo miijooji e denndaangal toɓɓe ɗe nganndanɗaa hoore ma ene tigi ina ngara ɗo henne kala e sahaa. Hannde noon en tardata walla mbiyen en neeɓata naaten e nder mbunndi yewtere men e ñalawma hannde o, taw so Allahu Laamɗo ene jaɓi ma won koɗo men hannde, gooto e gardiiɗo galle aynaaɓe e nder falnde e Matam, o wiyetee ko Abdoulaye Demba Diallo, hooreejo galle aynaaɓe ɗo e falnde Matam. So Allahu Laamɗo ene jaɓi men njokkondir e makko ngam yewtidde e makko ko faati e balle aynaaɓe haa teeŋti e tuuse ɗe nganndanɗaa hoore ma ko tuusaama e nder leydi ndi. Holno tigi tigi waɗira, holno yaari e nder commune mbo Matam, walla mbiyen e nder falnde Matam fof e kuuɓal? So Allahu Laamɗo ene jaɓi men njokkondir e makko. Ko wonaa ɗum ko, men njokkondir ɓeen ɓe nganndanɗaa hoore ma ko kamɓe ngoni jooɗaniiɓe men e nder diwanuuji ɗi kala, gila toon to Njum, ko wayno El Hadj Abou Ndiaye, kono kadi ko wayno o mo ngannduɗaa hoore ma ko Issa Diop, ɗoon ɗo wuro men Demet ɗo henne. O mo ngannduɗaa hoore ma ko kanko woni Samba Bass Ba toon to Bakel, Amadou Thiam Oore Fonde, Amadou Djiby Bari Goudiri, kono kadi Baye Mbaye toon to Madina Gounass. O mo ngannduɗaa hoore ma ko kanko woni hoodere jaambareeɓe ɗo e Madina Sande. Men njokkondir makko so Allahu Laamɗo ene jaɓi. Kono kadi men njokkondir mo ngannduɗaa ma ko Guelel Diallo toon to diiwaan Tamba. Mo ngannduɗaa ma ko kanko wiyetee Abou Ba, gorko mo Gambi. So en keɓii, men njokkondir makko so Allahu Laamɗo ene jaɓi. Oumar El Hadj Thiam, gorko mo wuro men, tigi ko ɗoon woni, jooɗii toon to dowla Mauritanie, ko noon jeyaa ɗoon ɗo Hayre Golleere ɗo henne. En walla mbiyen Hayre Mbaara, en njettii mo, en njaariima. So tawii kanko ne o newiima naatgol makko, men njaade e makko. Ko adii ndeen, en njettii, en njaarii denndaangal halifaaɓe ɓe ngannduɗaa hoore ma ene tigi ko kamɓe ngoni ɓe keewɗen juuraade kala e sahaa. Kamɓe kala hannde naweten ɓe ko galle Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall, on woni Cheikh Bassirou mo Cheikh Mountaga Daha Tall, en denndaangal ɓe ngannduɗaa ma ko halifa Oumariyan. En mbaɗi juurgol ngol e juuɗe makko, en ñaagiima duwaaw o e juuɗe makko, yo feccan men galleeji diine ɗi kala jowtiiɗi e galle Cheikh Oumar. Kono kadi e galleeji ngannduɗaa hoore ma ko jowtiiɗi toon to Madina Gounass, galle ceerno men, jinaaɗo men Ahmadou Tidiane Ba, Bamum Mouhamadoul Dialaliou Ba. En njuuriima, en ñaagiima duwaaw o denndaangal wonɓe toon kala haa ɗoon ɗo galle Ceerno Madane ɗo henne. Halifa mo ngannduɗaa ma ko galle Ceerno Mountaga, en njuuriima, en ñaagiima duwaaw. En mbi duwuuji maɓɓe kala, en ñaagiima nde mbaawata jaalaade e nder leydi ndi, mberto e les leydi ndi, nde tawnoo duwuuji maɓɓe majjataa, ɗi niilataa, ɗi njolotaako. Sabu kanji kala ɗi ngummorii ko galle Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall, koɗo subaka joom wuro Naange Hoore. Musidɗo mon juulde Moussa Bey arti e beetawe hannde o, yaadude e mon so Allah Laamɗo ene jaɓi. Jooni jooni, alaa no mbaɗten sona tigi tigi men ngaddan banndiraaɓe ne kumpital e nder leydi men Sénégal, haa teeŋti noon e geɗe ɗe ngannduɗaa hoore ma ko faati e faggudu e ɓamtaare kala baɗooje ɗo e nder diiwaan mbo Matam kala e sahaa. Eɗen nganndi oɗo henne dimanche ɓennuɗo o, mbiyen alet ɓennuɗo oɗo henne, omo ngannduɗaa ma ko Abdoulaye Sally, yillinooma ɗo e commune mbo Nabbaji, tawa wonno henne e koyɗe makko ko arde fawde hayre forage uji tati ɗi ngannduɗaa hoore ma, kanji kala ko ɗi pewnateeɗi, tawa tigi ko e ballal hooreejo leydi ndi, Macky Sall. Ene jeyaa heen forage mo ngannduɗaa hoore ma ko ɗoon ɗo wuro men Nabbaji ɗo henne. Eɗen nganndi ñande heen o yehii ɗoon ɗo Nabbaji ɗo henne, men ngartoy e denndaangal ɗe ngannduɗaa ma ko élément ji ƴettaaɗi heen ngam tigi tigi banndiraaɓe ɓe henne mbaawa ɗum hettaade. Ko wonaa ɗum ko, nde o ummii ɗoon to Nabbaji, o yehii toon to wuro men Ɓokki Sabbundu. Ɓokki Sabbundu eɗen nganndi ko wuro ngannduɗaa hoore ma ne jogii caɗeele forage ko ina tolnoo e lebbi 20 walla mbiyen hitaande e lebbi 8.